أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين دنتان الفوف تشل منا جوراما من قردني تشل منا لدي سمعت السيد محمد علي أيدر تشل مني كديد الناغل بس نقول ما كنت من من دعا نوب من من دبا ما بدعا نتشل مني الناغل وان بي دنتان وني تشيرنا جون أساس woni hettiyanke woni gorko woni debbo min goppan hay goto kam fof be celminama be juurama be duwanama be men dabbay mabbe duwa min goppan hay goto so dum yawti min gara e darso men hande ono ko faate imama ono no ngandirden dendagal julbe be dendagal umma islamiyya o fof hawri e battogol darnude imam dum lural ala hen woni imam darnude dum ko hunde waddide dum ko dendagal julbe be kawri hen dum ko hunde ne ganduda dendagal ummo o hawri hen lural ala hen ummo no be pecciori fof e firaquji e mazahibuji be kawri e battogol darnude imam woni so nelado sallallahu alayhi wa ali ummi mado ina waddi darnude imam ummo hawri hen sonatan e khawarij en en wadde khawarij be ganda e ko ay non be njaadani hen kono sa yeltini hen khawarij en dendagal ummo islamiyyo si'atan wa sunna be kawri e baddogol darnude imam caggal nenelado yelti odo aduna kon dum gandirten dendagal julbe be be jabi baddogol imam jonnon be cierti koy holon darnata imamo holon wadata imamo holon toddoto imamo lural mabbe ko don woni kono lural mabbe wonani baddogol wodde imam kambe fof be kawri so nelado sallallahu alayhi wa ali yelti odo aduna ina waddi imam darne jonnon on imam darne tedo on imam ko holon toddoto dum on imam holon wadata dum désigné sen jehi to siyankobe kambe be mbi imam o ko Allah darnata dum Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni darno on imam kambe ko non be pamri kono sen jehi to wobbe be hon alu sunna kambe be mbi ina waddi darnude imam o be mbi dum lural ala hen kono kambe be mbi umma o woni darnobe yimbe be woni toddotobe imam imam n'importe qui no way dum toddade kon se jewi lural hakkunde shi'a e sunna shi'a wi kambe gono wo imam caggal nelalu sallallahu alaihi wa alihi on ko Allah wadata dum on ko Allah wadata dum on ko Allah toddoto dum wana yimbe be bada dum se jehi non to wobbe be mbi dum yimbe be no mbayi dum wadde dum wana Allah wadata dum kon hakkunde shi'a e sunna kambe fof be kawri baddogol darnede imam caggal nelalo kono be lurde so on do imam holon toddoto dum se jehi to shi'a kobe be mbi imma anillahi subhanahu kama alayhi be mbi on don imam lomtotodo nelado ko Allah wadata dum ko Allah lumtinta wiyat nelado sa ummi mo do yow kari won imamo heddibe be be gona shiyanko be kambe be bi ko umma o yewat mon bela be madamo be madabo be madamo imam jono holdu waddi gal do lural be lurdi bado imamo jon saytu shiyanko be be bi Allah woni bado imam saytu heddibe be be bi umma o mbaw jore mon bela be madamo imam dum sa jewi ko addi gal do lural sababu ko nobe pamri imam god fof hol non pamri imam ko nobe pamri de imam o fama muyo ko dum addi lural gal siyankobe be nobe pamri imam e sunniyankobe be nobe pamri imam wana gotum ko dum wodi non be tierti god fof no famir holon woni badowo imam anen siyankobe be mbi ko Allah woni badowo imam sunniyankobe be mbi ummo e mbay wadde mambela imam jonno dum addi lural ngako gol fof no famri holno woni imam jonno sen jehi to sunniyankobe kambe be ndardi imam kambe be pamir imam kom gardido eta kom rais dawla gardido leydi mo ganda
on so ardima leydi ndi kanko jogoto sécurité kanko jogoto sécurité leydi ndi to bangue labidi woni kanko jogoto armée o kanko jogoto police kanko jogoto gendarme on gardido kanko ni jogoto do salaire aji di kanko ni jogoto do trésor public on woni ganda kanko wadat loi wuji di kanko wadat peine wuji di kanko jogoto justice so kanko woni gardoto do jihadoji di e gede godde de ganduda gardoto do leydi no jogo on non fonction kambe ko e gede baali non kambe ko non be pamri imam kon kambe pamri imam ko gede aduna jogoto affaire sécurité yimbe wonbe leydi ndi wala jogoto affaire trésor public affaire salaire aje wala jogoto do justice en wala jogoto administration kambe ko ni be pamri imam dum wodi non be bi dum do yimbe be no mbaay dum wadde be bi dum do ummo e mbaawi yewde mo ganda o mo jogi hen competence o tan o wadde dum dum sardani hen Allah no wada on dum yimbe mbaawi cubaade mo ganda e ummo o mo jogi on non competence be mbada dum dum wodi kambe be bi dum do ko yimbe be mbada dum wala Allah kambe sunniyan ko be no be pam se ndi e shiyan ko be kambe wana non be pamri kambe wana non be pamri imam kambe be pamri imam ko istimrarun li wazaifir risala be bi imam ko continuité fonction anna bagal imam ko continuité fonction anna bagal yani darne ne nalado derino e ngurnam mum imam o so ari ko den darnde o daroto fonction ji den nalado sallallahu alayhi wa alihi wasallam jogno e ngol imam on so ari ko meme fonction wudi no jogoto ha heddi tan kanko o wahyataake o wahyata lu woni kambe be bi dum ko continuité fonction anna bagal kon kala nelaado daroto no on imam so ay ko den darde o jogoto kala fonction mo nelaado o jogino kanko so ari den fonction ha heddi anna bagal e wahyede kon kambe kon dum do pamreten kambe no shiyankobe no pamri imama e be no pamri imam no sir sabo be pamri imam sunniyan ko woni gardoto de leydi jogoto affaire sécurité jogoto affaire trésor public jogoto affaire administration sian ko no be pamri imamagal gono imam on wonat khalifatullah fil ardi on wonat hujjatullah on wonat wasitatul fayda on woni khalifa Allah e dendagal tagore de hono annabi o woniri khalifa e dendagal tagore de woniri wasitatul fayda woni hujjatullah imam ko so ari kanko ko dum o wanat imam onon imam gono dum onon so ardimo o jogo affaire administration affaire amin den borat kanko borat hen handude kono sahaji no ara o hade dum kono non gongol makko hujjatullah e gongol makko wasitatul fayda e gongol makko khalifatullah fil dum hay goto wawa ittude dum e jungo makko kon koy dum do pamretan sa jeewi lural ngal wodi hakkunde shia e sunna to bangge khilafa kono be pamriri khilafa kono khilafa no pamrira hol dum woni khilafa caggal nelalo be pamri ko kom ko gardoto leydi kambe shiyan ko be pamri ko dum ko continuité istimrarun ko continuité wonande fonction anna bagal ngal jonno be ganduda be mbadi dum kambe ko politique woni sunniyan ko be mbadi imam ko gede ngal da ko affaire politique woni bado zere gede politique di ganda ko affaire koy dire wonat koy un dire mo ganda dire o boyani hunde na ganda ko waktu dini ko dire momamu jutani be mbi dum e umma o so be ji neddo mo ganduda mo wayi am jogi on am jogi capacity o tan di umma o no wayi dum wade no wayi mo dum wadde dum jarani no ummoto Allah no toddo neddo no weyo kaari won imam sabo mi kambe ko affaire politique mo ganda koy dire goto mo ganda dire déterminé dum yimbe be baaji yewde jogi da capacité no bando sabo kambe ko non be pamne khalifa dum wadi be bi on don imam so wadama hay so tawi ko toñow hay so tawi ko fasike hay so tawi ko jaro sangara hay goto wattama destitué hay goto jippintama hay goto libatama dum wadi la yan khalil imam bi nafsi wa zulmihi bi ghasb al amwal wa darb al absab on imam kambe no be pamri imam khalifa jodo todo o wayno president o wayno gardido leydi hay so tawi o juddinama e jappere o jodi mo etaw o mo toñe yimbe be o mo rufa jiyam o mo wujje jewdi yimbe be hay goto ittatama
sabu dum ko affaire aduna hay somo yebo hakkeji yimbe be hay so tawi on o ari kanko ko koreji makko tan o wonani do o wonana do yimbe heddibe o wi on hay goto ittataama hay so tawi o wadani respecte loi di be bi on wala yajibu al khuruj alay hay so tawi ko toño hay goto ala droit yeltude no wala denoncer wala da wala manifester toñange on don imam no be pamri imam kam dum wadi ayi nanan ni embe imam husayn ko yeltuno ko e yezid ko imam husayn toñ imam husayn o warda ko silama silama tani ko be mi on imam no way wade fof ko jaro sangara ko toño hay goto ala droit yeltude makko so tawi ko toño solution wana be mbada mo destituer wana be jippinamo bal yajibu wa'zuhu wa tahwifu yobe ngar mbajomo so jebi o wappa so be mbaji momo so selim o continue o tidi hore be ngopiramo non kono be jippintama wala be kulbinamo be modamo manase so tawi dum o huli o ruttima alhamdulillah so tawi o ruttake be ngopiramo non be mbasa mo jippinde eh be mbimi non yobe dawto on don imam sona ko ganda koy gopol en tant que yemirani be gopol al kala ko yemiribe yobe do to be do ko niibe pamri ni do be niibe pamri imam dum woni kambe be bi imam on ko himbe be be chuboto chimbe be chuboto dum kono sen yihi to pamru be sen yihi be ganda dum woni be bi imam tiagal nelado be do be pamri imam imam nandi koy raisu dawla woni chef d'etat gardoto do gardotodo leydi kambe ko non bedo ko non be pamri imam dum wadi be mbi sahi e deftere mabbe wotere be mbi wala nara al khuruj ala immatina wa ulati umurina wa in jaru woni minen min jiani neddo yalta imamuji amen woni sambi imam kambe ko khalifa mabbe be khalifaji mabbe di be pandi en ardotobe leydi be mbi ardima mabbe be hay goto ala droit ala yalta ala wala denoncer toñangam wa in jaru hayso tawi be toñi hayso tawi kambe ko be toñobe yimbe be ko be wujjobe jewdi yimbe be ko be rufobe jijam ko be yarobe sangar hay goto ala droit yeltude mabbe hayso tawi ko be toñobe ta wala adonta ko be ko boñ ta afodo dirta e mabbe e dawtaade be kambe kala ko be yemir matan kala ko be mbima wattan an ya wat kala ko be mbadirma kala ko mbima wat oto fodo dir mabbe haydara wala nara ta'atuhum min ta'ati Allah fari wa nara ta'atuhum min ta'ati Allah fari kambe be ndi dawta do non imam hayso tawi ko toño ko bar ko fajir ko fasige jaro sangara jiko jija be ndi dawta de o don imam way kono dawta de Allah yow ka da hal be ndi be ndi dawta de on non khalifa way kono dawta de Allah malam ya'muru bi ma'siyya do be ganda be jamirani gopol kono be sa jewi e histoire ebe jemenon no gopol yimbe non dawabe wonno ko yow khalifa banu umayyata no fati be jemini yo yimbe be mbar fitanu no ganda ko innocent fitanu ganda ko bari yimbe be mbalu mo appliquer kon ko wi ko do yete so do o yemirani gopol kala ko yemir ma wat a do to mo nono dowtir to da Allah do wari o wi do to mo no dowtir to sa Allah ni do o yemirani mo gopol o wi ben khalifa be adonto be moccere adwan to be majjere wanad ulahum bis salahi wal muafati adwan to be majjere kambe ko non be jogiri imam o wi majje mabbe o wi wal hajj wal jihad madiyani ma ulil amri min al muslimina barhum wa fajirum o wi hajj e jihad ko huune ne ganda ko wadore no kontina do e ardibe jurbe no godi woni majje mabbe woni bonde mabbe kan do a famaten kambe be jeggi ardo to do juldo on way wonde majjo on way wonde bondo ila qiyamis saa dar ngodal o wi wala yuttiluhuma sayyun wala yanquduhuma o wi on imam on khalifa o woni majjo o woni bondo imam yaagal mako khalifa agal ma hay goto wa dum bondo so, ko majjo ko bondo o wayi no yezid no way wade fo dum woni imama agal yezid khalifa agal yezid anana ta ila kaalata e kambe en gande dum wana khalifa agal majjal kono kambe be mi dum ala ko bonnata dum ta kala jeltudo e baado non sa warama ko antoni sahito al aqidatu tahawiyya kon dum may tawton ka do hal kon no ngandirten problème sa yibi lourdi e holon toddoto imam holon wadat imam firqa fof no famri imam ina serti e firqa goddo ay
ko kalanomi joni ko do en beedo no be pamri imamu ni gardo to do leydi jogoto do eta jogodo trésor o woni mojjo woni bondo a dooto do mo ala droit wasde mo dootade ala droit wasde mo dootade do wodi ganno ganno mabbe goto beteedo attaf ta zani o wi wala yan'azilul imamu bil fisq imam ittirtaake wattaake destitué e fasigagal mo imamu woni fasige oni bado bone oni jaro sangar no way sifaraade fo o yidum hay goto ittataamu wal neddo no yalta aw bil khuruj an ta'ati allah ta'ala walla ni hayso tawi on dawtata ko allah hayso tawi kanko konko woni khalifatul muslimin o julata e horata o yidum ittataamu dum yimbe be jotta ko be ngare ngitten mo jeewen khalifa goddo sabo o do o julata o horata kanko no way wade fof ko fasige o julata o horta hay goto ittataamu wal jawre to nyange woni o mo toñi jiyaabe Allah be o wanaama imam kala mo yaadaane makko fimde kala mo wandaane makko kala mo yaadaane politu o warma ay hayso tawi non way hay goto ittataamu li annahu qad zahara al fisq wa intasara al jawr min al a'imma wal umara ba'da al khulafa ar rasidin o wi dum do non woni dalil makko o wi yiyaama caggal khulafa ar rasiduna ina wadi imameebe khalifaabe be ganduda be toñanno woni khalifaabe banu umayya be do be toñanno e be ndufa yiyam innocent wuji e be nyaama hakkeji yimbe tay goto ittanobe kanko dum woni dalil makko dum woni o wi on khalifa no way wade fof ko fasige o rewata Allah o julata ko jarosa no way wade fof tay goto ittumo sabo yiyama caggal al khulafa ar rasidu ina wadi imameebe arnobe khalifaabe arnobe ganda ko toñannobe be ganda ko fasigeebe wonno be ganda be chaatanno toñange be ganda be toñanno jiyaabe Allah be kon hay goto ittani be ay wassalafu kanu yanqaduna lahum ay on jamaanu salaf en woni yimbe moji be salaf salien e be dootonono ben imamuji tabe e ganduno be do ko toñobe non o do wi attaftazani ay wa yuqimuna aljama wal a'yada bi iznim e be darnonno julde dent e julde fetuji e yamirore ben imamuji ben khalifaabe toñannobe be bi salaf ne ngarno ne gandi beedo ko toñobe beedo ko fasikebe beedo ko yarobe sangar kono salaf no dawtotono caggal salaf no dawtono to caggal mako ay wala yarawna al khuruj alayhim o wi salaf kam be min jalo beedo be julata wala ko be toñobe wala ko yob min jeltu min telninabe min gadda goddo majum dum salaf meeda dum yide salaf meeda dum halde kon dum wadi be bi kon imam o on wala on khalifa kam ahlu sunna no be pamir khalifa imam o no wawi siforade fof ko mojjo ko bondo hay goto wamo ittude hay goto wamo tellinde dum wadi sa yehi defte shafi en ko be kambe be min be bi jiz mo ganda ko fasike ina wawi ittede jiz mo ganda ko bondo ko fasike toñowo no wawi ittede kono so tawi ko gardido toñowo fasike o wi on tay goto ittudum do wadi o wi innal qadi yun'azalu bil fisq bi khilafi al imam o wi juge nyaawo ina itte e golle mum e fasigaagal mom kono non bi khilafi al imam do lutondiri non e gardido so woni fasike so tawi nyaamo hakke toñowo dufowo jiyam on hay goto ittataadum kono so tawi non ko nyaawo un juge on no wawi ittede no wawi wadede destitué o wi noon omo tottira koni dalil mum o wi ina seerti o wi wal farqu o wi ceerundal mum sabo sa wi aɗa itta laamɗo no wawi addude fitinaji ƴiƴam kewɗam no mbawi rufeede guerre civile aji no mbaɗi kono noon un ji sa tawi o wona ñaawo ko rewi laawol ko fasiga on sa aɗa wawi mo ittude to fitna watta aɗa wawi mo ittude to fitna watta kono so tawi ko laamɗo mo ganduɗa ko toñowo on sa wi aɗa itta mo hare no wawi wadde ɗum waɗi o wi khalifa toñowo ittetake kono juge toñowo no itte saabu juge toñowo so ittama watta hare watta fitna kono lamɗo sa wi aɗa ittano ɗum fitnaji mbaɗat ɗonno ɓe ganduɗa ɓe jiiri imam kañum ko continuité o fonction annabagal imama gono imama on wonal khalifatullah fil ardi on wonat wasitatul fayda on wonat hujjatullahi yiɓe oɗo ndeɗo yiyande famruɓe ni ɓe ɓe mbi imam kanko
imam ko continuité fonction anna bagal e dendagal fonction haydi wahyede wala wonde annabi be do be bi on gonowo imamo fala budda ko Allah wadata mo wana yimbe be madata mo wiibe non be non be ndiete ashia al imamiyya dum wori kambe ashia al imamiyya be dallonirima ko ni dalil mabbe e baddo gol hono imam on mo ganda ko Allah tan woni darno Allah woni bado mo wana yimbe madal reño wana yimbe be madal vote madama saba kambe dalil mabbe be bi bi godgol imam ganda ko Allah subotodo be bi imam ko Allah woni subotodo Allah jewat yimbe be mo wela wala be wela o subobe o wala be imam o subobe o wala be imam o Allah non sumu subo kanko buri andude burdo mojjude yimbe be Allah sumu subo ko jew burdo andude burdo mojjude burdo balade Allah neddo mo ganduda ko watta gofi Allah dum wadi kambe be met imam to mabbe shia imamo ko gono masum wana hono be ay be no jengirna den nani imamo no wayi wonde fasik no wayi wonde dufo jijam no wayi wonde nyamo hakke no wayi wonde toño no wayi wonde mo julata ben dum ala problem to mabbe kono en le shia kambe be bi imamo wona mo ngala e jamanu dum buri dendagal yimbe be on buri battade Allah on watta bakkar dum be labbini dum e defte mabbe sabu be bi imam kanyum ko lutfu woni newuye woni Allah e jamanu fof o wadata neddo mo ganduda ko on don neddo wona hujja pour so yimbe be jehi yaw mal hiyam jango mbaase wiide min gandano mbaase wiide min paamaano te eden ganni nelaado sallallahu alaihi wasallam caggal de yelti odo aduna o pido vide mawdo vide to bange aqida to bange sharia sabo nelaado kanko woni darnoto non den darnde gandino yimbe koni aqida gandino yimbe koni sharia kon so yelti odo aduna on vide on fonction wadat vite dum wadat vite jonnon dum no il faut wada neddo mo ganda neddo timmino on non fonction neddo mo ganda wadat dum comble neddo mo ganda wadat dum comble hali jiddi wadde e shubhaajuji a wasde famde sabu so nelaado o yehi tan o woppo on don vite yimbe be so be jogima chadeele faamaamuye wala shubhaatuji to bangi aqida to bangi shere holon labbinantabe dum il faut non wada neddo mo ganda on jodo toy on non fonction mo nelalu jodi on non neddo non on woni mo Allah subato ko on woni on wiyete imam ko on non neddo be biyata imam kon kambe sa jewi no be pamri imam e be no be pamri imam ina serti dum wodi be bi nelalu sallallahu alaihi wasallam e wahyu mo Allah wahyimo hade yaltude o do aduna nelaado o toddimo gonowo khalifa mako cagal mako nelaado o yaltani o do aduna sona tan o haali so ummiimdo ko kaari wonata khalifa mako ko kaari lomtotomo dum non nelaado wodi dum wahyu sabo nelaado kala ko o haali ko wahyu wama yantafanil hawa in huwa illa wahyun yuha nelaado o wodi dum execute o derni yimbe be fof o darni khalifa mako o yetti jungo mu haado o yuman kuntu mawlahu fa haza aliyun waliyuhu o yikon nelaado o darni ni ummo o fof imamuji o som ummi mako kaari wonata imamam so on don kaari ummi mako kaari ko kaari o limi be o haali be kambe fof o yi non som ummi ba do gede diine o e gede aqido o e gede shari o fof ko juude be do woni sabo be do bon mon fambe o to gardodebe o to ngone caggal mom kon denagal viduuji di ganda so nelaado ummi modum o woppado din viduuji so on no neddo ari on neddo sukkat di do viduuji kon nelaado ummota ko do tan taw hunde la ganda am fonno hen amo darotono dum so na on neddo so nelaado ummi ko on neddo wonata darotodo den don darnde